Alfa Demmba Sih Gidam hoti sare gonga artani Gili Allah beeldi mbembeni Jangudo Sunna farilla huunde woppaani Korsungel Likseyba wirdii tijjaani Gorko jom nuundal paalkisiido aduna soklaani en njettii Nulaado mo hay gooto nandaani sankare makko innude Allah hawra hay goto dejjaani Korsungel Likseyba mom yiyaani o gorko ɓaleejo mo kalanami Ceerno Alfa mo yidame mum nattata konngol moɗo jangat ladde walata mi jangto Ceerno Alfa mi haɓata Jiddo Allah teddinne laaɗo hay huunde o fondata mi yaha bamuule ngam juuroyaade Gidam mo artata Alfa Demmba Sih Likseybanaaɓe jejjitta Yurmeende Allah e Ceerno Alfa Allah fecci windere nde yeɗi en Alfa Alfa Demmba Sih mo jimmi he abada Jiddo Alfa Demmba Sih so wuri nimsata Korsungel Likseyba mo innirmi hooram mi woppata ina hawra julɓe cetti qabla e baada o sujjata ko Allah ñooti hay goto sekata barke ma e wuro ngo nattata jooɓiɗo duwawo maɗo so ɗannima luttata yo Allah rokkam yiide Ceerno Alfa hayso koye koyɗol mi softa ɗi gilɗi celluɗi e fittano koye ɓernde mofta yo Allah yurmo yaafo Ceerno Alfa kanko e mayɓe julɓe kala ya Rahman ya Karim ya Mustafa o ko musidɗo mon Korsungel Likseyba lolirdo Daahiru eɗen jaɓani Yimre men wiyeteende dokkuɗon mi gurdam dokkuɗon mi gurdam nannuɗon mi jangde jarama nenoyam jarama baboyam jeynaari pandundi jinnaɓe am ko jangde mo yeddinara janguɗo e majjuɗo mo jangani janguɗo golli alɗi gurdam mum tampata fewna hande fewna jango ɓesgu jango lorlata coynoɗa basɗo musto tiɗɗo gurdam tampanowo ñande kala ɓesgu ronka guura kala guel mo jangani andata naftata jangde koy ko